بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe, on calminama, on jurama, on ñaganama Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere. banda min en garti e yewtere meɗen ne mbaɗaten e oɗo programme biteɗo yeete e toɓɓere men nde gandanɗa nde yowti ko e fiqh. hande noon bandam toɓɓere meɗen yowti ko e laaɓal so on jii ko woni ko kecuma en gandu en goni ko gandanɗa hoorema heɗen kaala ko yowti e ndiyam. laaɓal jogui ko pecce ɗiɗi: laaɓal e taƴere e laaɓal e soɓe. laaɓal e taƴere woni neɗɗo o no wonduno salliga ha ɓooyi wonko yalti e muɗum ko gandanɗa ɗum taƴat salliga, on saaha hombo wawi wat ko wiyete laaɓal, kam andi warat ɗum ndiyam, kam andi warat ɗum leydi. bandiraɓe sehilaɓe, e feccere ɗimminne woni laaɓal e soɓe. woni soɓe moddo e nokku mo gandanɗa kam mo juulata, walla moddo e ɓanduma, walla moddo e gandanɗa hoorema kam ɗum woni comcima. on saaha a fot ɗum loot, a fot ɗum lawƴu, gandanɗa hoorema ko ndiyam lawƴirta ɗum noon. kono bandiraɓe sehilaɓe, ndiyam noon ɓurɗam wona bawɗam laɓɓin, ala saga ɗiɗo sharɗiji gone hen. ɗam wona ndiyam laaɓɗam laɓɓinojam, ndiyam ɗam laaɓa e hoore heɗam, ɗam wona kadi laɓɓinojam. haɗam woni ɗam ɗon ndiyam, ɗam woni ndiyam ɗam gandanɗa hoorema balgol ngol waylaki, ndiyam ɗam gandanɗa dakamme ɗe waylaki, ndiyam ɗam gandanɗa hoorema mbadi ndi waydaki. si tawi ndiyam waylima, tawi noon wayli koye soɓe, ɗam ɗon ndiyam ɗam hutoretake e dewe Allah, ɗam hutoretake kadi e aadaji, bimana ɗam wawa wuppire, ɗam wawa foɓere gandanɗa hoorema koni ɗum yowti. si tawi ndiyam ɗam noon ɗam wayliri koye hunde laaɓde, hunde nden nde andirako hende wonda e ndiyam, ko wayno ndiyam ɗam kosam yana e nder ndiyam, walla nebbam yana e nder ndiyam, ko gandanɗa hoorema ɗum wowani wonde e nder ndiyam, on saaha ndiyam ɗam haɗam laaɓi e hoore heɗam, kono ɗam wawa laɓɓinde. ɗam ndiyam haɗɗam wawi hutore e banggue adama, haɗɗam wawi defuru, haɗɗam wawi fobrir, haɗɗam wawi wat gueɗe ɗe gandanɗa hoorema koye aadaji ɗum jowitto. ndiyam battidiɗam ɗon ma andu wadde pecce ndiyam koɗe tati. ne waɗi ndiyam ɗam gandanɗa haɗam laaɓi haɗam laɓɓina, ndiyam ɗam gandanɗa haɗam laaɓi kono ɗam laɓɓinta, e ndiyam ɗam gandanɗa hoorema waɗam coɓɗam. ɗam woni ndiyam ɗam gandanɗa hoorema noon balgol ngol waylima e soɓe, walla mbadi ndi waylima e soɓe, walla gandanɗa hoorema dakamme ɗe mbaylima e soɓe. bandiraɓe sehilaɓe, ɗum ɗo woni pecce ɗe gandanɗa hoorema kamɗe goni pecce ndiyam. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.